Min dunima Fouta fo Jawel rewe wargo Ousmane Sidi Dieng yo Allah yurmo yaafo ma harnuma aljanna ne dendagal mayɓe julɓe fo ana yehi a yaari cukagu Fouta fo hatimma nde yewende nde goppirɗamin gila jaada min donki yejjide mawɓe sukaɓe kaali haalama golle ma nana jangto hoorema gurdama tutani rajaɗo mo artata jomiraɗo waɗi gurdam ko balle dabɓe o hajanma nde maade parlama e windere en mbawa ɗum salade koni Allah nyawri tagore jetenala jomiraɗo jompade bawde min jaɓɓi golle ma gurdama tutani rajaɗo mo artata jomiraɗo waɗi gurdam ko balle dabɓe o hajanma min jaɓɓi golle jomiraɗo joom baɗe bawɗe joom yurmede huɓtodinde herinde aduna lakara alinsanu mahma tala umruhu fal mawtu la budda minhu yo Allah yurmo yaafoma ane mayɓe julɓe fo